Samwiye 99 kawral pulagu so samba mudi mamma jaddu binta bokar sampanna kumel ko nyande sengi jeeri wonno nde taw non aduna ko nyalaade wurde malaka mojane welede Allah kule kam kerse kam hulata dimo hersata dimo komi dokko jawdi malaka wune lelde jungo na wada non komin mi wona an do ko kawral pulagu 99 aduna ko golle so golle gorko boni darja mum boni jikke mum boni albarka pulago kawral pulago noddi billal birama jina rebbe wastaka ngari geloba sewa korlal musa latale yabba jawruje naado debbo jalalo kanno mo wana kantaro noddi baramata alfa kayl saydu modi baran jarlugo dimadi dadari jalalo ba aduna ko nyalaade debbo pulla mo bonnane 69 ride la sappel jitani buubu yoro malal haysa alla goto sindo komi gorko ko pene mo itata mo ne o hara ko ari itata mo ne ko mawbe joroto e danki jama biya kori kaari jibini hanki ko biddo gorko kori o ala do fawi so wona belle en diwa mo ne debbo ne riwa mo ne gorko ne riwa mo ne debbo pulla mo ne balane galle ba mudum albarka nyalaade be hawa salif biya mi leila ko billal birama jine rebbe wasta ko ngari debbo pulla dimo danejo kaara sire jomneedi Sise Fatimata Bintu Boubacar noddirteɗo nennayi mbimi ko Sise sembe Sise ko yettode Sese ko jam sembe ko doole debbo pullo mo bonnani e ñorodi sahil ɗon tawmi bawli seyku debbo pullo moƴƴodimo danejo karaysiri jomnedi o Sise Fati Samba o bonnani e leydi France o bonnani e guel Burkina Ela ɗon ñankumba hawa tawete nde taw noon aduna ko golle tan weeli ko wawde fedde yimɓe ɓuuɓi yeromal debbo pullo e gorko pullo mo ne telloɗo weltinama noddi so jeyna bayro kumba koto mboɗe jeese ole momade seydane debbo pullo dimo danejo karaysire jomnedi o ba haabi aliou debbo pullo mo bonnani e yennake leydi aynaɓe ne yejjitani buuɓi yero malal debbo boɗaji joom gueɗal o albarka ñalade albarka pulago albarka ndimago baramata abou samba guiray debbo pullo kadi mi yejjitani ɗum e kawral pulago 99 bari jaari kuja debbo gendi aday cosaan to pullal belal baba jam yene maliki jaaje bunge jaaki aduna ko nyalaade wili tan ko waawde do ko kawral pulago 99 debbo pulloy gorko pullo wona helo e kawral pulago ne welto weltinama secrétaire général woni Alassane Ba pullo ba salminama wona tulak jamdi taƴoɗum jamde jam ñalla waala e wondude so Yunus Mamoudou Demba albarka itinaka leydi aynaɓe nayyi albarka e ɓuriga leydi aynaɓe nayyi nan nokku Diallo Moussa Sammarel gorko pullo moƴƴo bawɗo baɗo nan Diallo Sidi Diaye e Diallo Alassane Diaye albarka ñandetinaka Dia Ousmane Moussa Galidou noddirteɗo Demmayel noto albarka sukaɓe hedinaɓe taw noon golle gaɗoto haala sakkito golle bayda Amadou Abdoul debbo pullo kadi mi yejjitani ɗum e wondude ba Demba Abdoul Aliou aduna ko ñalade wurde bona mayde bona aw haadi madane kadi en yejjitani ɗum e kawral pulago dendagal sukaɓe hedinaɓe debbo hen e gorko hen gaynakoye cippo ɓirowo e daaƴo yo noddi ba Ama Sambou Dioro jamdi taƴori jamde jam ñalla waala pullo gila fulɓe kewani huto jogo wawa sawro ɗo ko kawral pulago nan aduna ko golle so golle dimo boni e golle gorko boni jikke mum boni darja mum boni golle ɗe bonani darjo bonani jikke o bonani wurde malaka moƴƴane welede Allah jehen Makka jehen Madina ko Allah ƴeewoyte ala to Allah ala kono wonto Allah ɓuuri badade ma tampani Allah heeɓi Allah walla tampani tampanɗo Allah heeɓi Allah kono leli tan hocci Allah heɓotako ɗo ko kawral pulago 99 noddi so Oumar Yero Silliyel gorko boɗajo moƴƴo bawɗo baɗowo gorko pullo jamɗuɗo hakkude Allah ruti janggi hakkude mi wambaɓe Diallo Alassane Adam Penda Hammadou gorko girla Sampinta Aissa Maram Toroɗo caɓiɗiwlo bonna mbaɗa mbuɗo ɓuccide funnangue goto nelantaki
yidde wonde nde e fodde wonde nde e hande wonde nde kala wonde goɗɗum tan fofta ɓuuri kawral pulaku 99 noddi ba Samba de Moussa Souleymani magam Samba Sine yiɗe nde taw noon aduna ko ñalaɗe weli tan ko wawta kule kam kerse kam hulata dimo hersata dimo o ko min mbimi wona an so dimo woni nane so dimo woni yiye so neɗɗo towama tar wona Allah towi ɗum o noddi sammudi Demba Dia baccal fayida Samba mo wona Samba jogo paɗe o baccaka bamol ndiyam saɗi sode weɓiru fe Samba mo ñalande wawa dia kulle aduna cantodirat tan kawral pulago 99 yidde wonde nde e fodde wonde nde e hande wonde nde kala wonde goɗɗum tan fofta ɓuuri dendagal noon bona tello e fedde yidɓe ɓuuɓi yeramalal debbo pullo e gorko pullo mo inde mo haala e mo inde mo haalaka hay goto yejitaka o noddi ba Mayram Dula Samba debbo deniyanke moƴƴo kanɗo mo wona kantara o silla e kajja Abou Dembaɗo cillel kadi mi yejitani ɗum nde taw noon kulle aduna cantodira ɓurde malaka moƴƴane welede Allah ba Umu Habibu Sambeydi noddirteɗo ɗum kumpiɗom noto debbo jalalo moƴƴo yumma e babo aduna ko ñalade weeli tan ko wawta wurde bona mayde bona ko ɓuri bonde aduna ko wasde ñalade ko kala aduna to ñalade naati ñamade yaltat yimɓe naata so ñalade yalti ñamade naata yimɓe jalta inde sode to ñalade sode kono barke muyne so Kumba Abdoul debbo ɓiri anda Moussa Moudi hama Samballa doga korka Samba ilo ñaabina nde taw noon kulle aduna cantodira ɗum heɗo kawral pulago 99 dendagal bona tello e fedde yimɓe ɓuuɓu yeromalal tuggude ba Oumar Alpha Kayli Saydou Modi Baran ha yetti e koɗo galle he debbo e gorko suka e mawɗo gaynako e cippowo ɓirowo e daƴowo dimo e dimajo hay goto yejitako noddi Dieng jaaje makka Samba Sadio gorko ceɗɗo mo saɗaka ñalade o beño ganna Samba Takko Mariam Molo gorko ceɗɗo mo saɗaka ñalade Jaay Samba Hammadi mi yejitani ɗum ɗo e wondude e Jaay Amadou Hammadi nde taw noon kulle aduna cantodirat kule kam kerse kam mbimi hulata dimo hersata dimo komi tokko jomdi malaka wone lelde jungo ɗo waɗa noon ko min mbimi wona an so dimo woni naneta so dimo woni yiye so neɗɗo towama towantar wona Allah towi ɗum albarka ñalade pulago albarka ndimago albarka andude hoore mum nde ñande kala en jiiɗo Diallo Amasi Bokar Malik Bugudaɗo nan e wondude Oumar Dempene kulle aduna cantodirat weeli tan ko wawta ɗo ko kawral pulago 99 ko ñande sangi jeeri nan Diallo hawa fara kaali ɗum Allah sirare wuuri mi yejitani ɗum ɗo pullo Diallo e wondude Diallo Maymouna Sako billal Birama jinere ɓenge wastaka ngaari e noddi ba Kadja Alpha Kahel Saydou Modi Baran debbo jalalo ɗum mbali ligue wasani gay punejo ba Hawa Alpha Kahel Saydou Modi Baran albarka ñalade albarka mbawka albarka yidde nde nde taw noon kulle aduna cantodirat weeli tan ko wawta fedde yidɓe ɓuuɓe yeromalal Dembo Ousmane gaynako e jippowo ɓirowo e daƴowo mo tumɗode mum tumɓi to galle ɗo hay goto mi yejitani so Dieynaba Saydou Bokar noon debbo mbal sina mina helamre nam Samba madame dade gueɗoɗe ngangal kala ɓuuri bonde mum welde dan e wondude ba Kumba Samba noddirteɗo kumbogel ɓeɗo rewɓe fof mi yejitani ɗumen nde taw noon ko golle gaɗoto haala sakkito golle mi yiiɗo kan Abdoulaye Modi Goɗa Malal Samba Thioy Seydi Sala Lamine Amadou Masahoudou Banel Tengel to mbome e Jalal wi mbome yajo mbome yaaɓe koɗi mamum gila ñande mbome o kan tan